Doctor Sprite. Ino woodi ɓay mo ala ñande, kono ala mo ala ñalande. Andantako, anna wango famantako. Andantako. Pullo Sow. Voilà, salamu aleykum, salamu aleykum. Mi hiwro mo kala inde mum e yettore mum, mi hiwro mo kala inde mum e yettore, mi lando so woni fof no e jang, hare minen kadi meɗen e jang. Min hewti kadi e jang, mi lando wana babira men e neñira men, e fof en accali hay goto, mo kala ko joƴori e mo kala kadi ko wata joƴorgol. Par ce que ajo nan ko sabu, lakar kon, lakar on kadi ko sabu. Mi salmina wana PDG on ɗo, e jooma suudu ndun, salmi dal kala ande hoore ma hino gollude, e Jama TV, wana PUBG, les journalistes, fof en accali hay goto. Ɓe ande hoore ma wana Madame Ba, en accali hay goto. Sen iwi ɗon, salminen ɓe ande hoore ma, woɓɓe kan no jooɗi ko hôpital ji no nawni. Tornde mi Allah, kamɓe kadi yo Allah, yo ɓe heɓu lekki, ɓe arta, ɓe kontina golleji maɓɓe ɗin. Par ce que ala goto yirantoɗo goɗɗo nawnare. Sen iwi ɗon kadi, arten ɗon kadi, ɓe ande hoore ma vraiment, hino ko prison ji, te sa ndaari, wona Guinéen ɓe, surtout ma no haɗa, surtout ma no haɗana Guinéen ɓen tun. Kala wonuɗo e prison walla mo caabi waɗi fedde Guinaaw, ala yelantoɗo hoore mum e prison. Te sa ndaari hande prison ji ɗi no heewi, prison ji ɗi no ɗuuɗi, yimɓe, surtout ma no wona Guinéen ɓen, wona woɓɓe no jooɗi e problème ji ɗi anda fi mum, hara no jooli, ara to naɓore anda, ala dariɗo, ɓe ɗon kam kadi, ɗe wawi ɓe torannugol ɓe Allah kam kadi, ɓe arta, ɓe kontina golleji maɓɓe ɗin, par ce que ala yelantoɗo hay goto. Na surtout ma noon e président Diomaye Faye o waɗi, goɗɗi go woodi accitaɓe, anda hoore ma vraiment, ko ɗum laamu kesu si waɗama, wode accitaɓe, wode noon kadi hara ɓe accitaka, surtout ma waɗɓe wona crime ji ɗin, walla waɗɓe wona dégâts, anda hoore ma dégâts ji ɗin no muusi, ɓe ɗon fof haray ɓe accitaka, mais noon toroɗen Allah kadi, kamɓe kadi yo Allah wallu ɓe, ɓe arta, ɓe yalta, ɓe arta, ɓe kontina golleji maɓɓe ɗin, par ce que ala yelantoɗo hay hoore mum kaso, ala yelantoɗo hoore mum kadi prison. Par ce que sa ndaari, ko ɗum kadi yaadi, ko nawnare, prison e fatude ko noon yaadi. Par ce que hande, mo kala eno wonire, e mo kala kadi, mo kala hino andi ko honno wonani. A faami ka? Joni ko torten Allah, mo kala ko watta waɗde ko lo, ya andu est ce que no moƴƴi, walla est ce que moƴƴa ko watta ko, walla est ce que ko joɗɗa ɗo no woori, walla ko joɗɗa ɗo waɗa woor. Par ce que buy aray, jooɗo e liye, walla jooɗo e milieu, wowla ko anda hoore ma ko andano, naata tun ukko e haala, walla ara ɗum tawa woɓɓe no wowla ukko e haala, buy ko ɗum naɓorta ɗum hara anda. Si a ari a tawi jamanu jooɗi, walla a ari e milieu mo anda hoore ma, mo a anda ka koɗo, a anda ka ɗon, walla a anda ɗon hay goto, yaw joɗɗa ko sera. A faami? Walla sa tawi no yewtede, deƴƴinoɗa ha anda ko honnum wona yewtede. Si ukkoɗa e mum, mais ta ara tawi to yewtere no waɗe, a ari a hokki ke yewtere nde. Hande si goɗɗo ari, bala mo andude min la moƴƴo walla moƴƴa, ɓe naɓa e en fo. Sina hara min bonɗo, min nama an a tawaka, a yahay. Par ce que bonɗo ko bonɗo tun, bonɗo kay kadi si woni a, min mi bonnata, oɗa bonnay. Si mi yaadi, si mo faala o inna, mene fof mi bonnay. Par ce que haray ko ma mi ɗaɓɓa yimɓe am men daro. Par ce que so woni ɓe andirama ɗum noon, ko ma ɓe daro. Joni so woni ɓe darki, haray ko enen ɗiɗo fof ɓe darani. Par ce que ko enen ɗiɗo fof naɓida. Haray ko ɗum noon kadi o jama on kadi, contrôle ɗum noon kadi, anda vraiment kala ko wata jooɗagol walla kala ko wata daragol, contrôle a, anda joojoɗa, anda vraiment ɗo no moƴƴi walla ɗo moƴƴa. Hara mi andano, mi andali. Mi naati, mi ƴettali, ko mi naatali ɓuri. Mi naati, mi memali, ko mi naatano ɓuri. A faami? Kon ko ɓenta ko rek, à chaque fois ko mi walta ko rek, leggal ko ɓooye maaro o, e maayo o, mba wontata noora, ko ɗum ɗo wata wongol. Siidi hara leggal ngal wona e duuɓi duuɓi. Kana nga sakkito yanugol, mais ngal wontata noora. On faami? Sen iwi ɗon, wona salminen daali, kala anda hoore ma, no jooɗi, no ndaarde, wona ɓe Laɓe, haa ɓe Pita, haa ɓe Maamu, haa ɓe Kindiya, haa ɓe Dalaba, en accali hay gooto, surtout ma noon wona ko mi jeeya ɗon Kundara, en accali hay gooto. Woni Telimile fof, Coñcan, Firiya, en accali hay gooto. On faami? Par ce que hannde noon, mi haalanta on noon hannde. Hannde ko hiraande Kaaba, kono niɓɓi ɗo welirta, ko hiraande Kaaba, kono niɓɓi ɗo welirta. Hannde noon ko ambiance man ɗa hoore ma vraiment. Kala ko waɗa wontirgol, si a ndaari vraiment a anday émission on no waɗde, te anday kadi émission DJ Lamzo on ñande waɗi o, inchallahu, ko piiji kesi walla ko piiji waɗayɗi. So ngiwi ɗon, wona mi salmina wona Prési Boy, mi salmina ɗon foto foto wona seeɗa. Mi salmina wona Bappan, Gasim, Tian Peul, kam kadi salmina ɗon foto foto wona seeɗa, en accere gooto. Salminen daali wona anda hoore ma no jooɗi Wokam, wona ɗon ha e Ngor, ha e Comico, en accali hay gooto, ha e Biros Doore on to fof en accali hay gooto. Kala no annda hoore ma no jooɗi no ndaarde Jamma TV. Haɗa noon kadi, kala naattuɗo ko lien, aɗa waawi ƴettugol ɗum ɗon, partage a, wallitoɗa piiji ɗin. Parce que hannde min sa yiɗi lan, a yiɗi télé on. Sa yiɗi télé on kadi, a yiɗi lan. Haray fof ko gootum. Haray so iwi ɗon après, si c'est bon, régie, may ndaaren après morceau Tama Diala. Tela anndi Tama Diala, kan kadi vraiment o yii mo wakkili, mo waɗde piiji ɗin. Parce que sa ndaari hannde, kala huunde nde watta ko gomunde tun, Allah wallay, gomunde, Allah wallay. Hara no wona ko PUBG fuɗɗoto ɗo, ina kanko mo waɗde comédien, hara ko comédien ha janngo tun accita. Taw ko tawa walla hara ko teli. Ɓe yaade firmaade, ɓe ɗaɓɓa goɗɗo ko ɓe naɓora. Na non. Si ɗa yaade firmaade, accutu ko watta ko fof, ya jokka firmaade ma on ha koƴna golle ma non, arta no welden non. Kono si woni an daali ko a naɓor ɗum, ko a naɓor ɗum, hara e moƴƴaali. Ready, si c'est bon, may ndaaren morceau Tama Diala, arten ko plateau men Adde 150 DJ Lamzo. Si jaɓaali, si ɗa yiɗi mo, a bonginay mo, si ɗa yiɗi mo kadi, a weltinay mo. Parce que sa yiɗi ji on daali, parce que rewɓe daali kon ko yiɗa kon, gonga, bébé bunga ɗa laba. Si ɗa laba de ɗon kada bungay, mais non ka nanda ka fiɗa laba laba kadi, bunga kada ɓurta. Parce que no ɗi bungoji goo, ɗi ɗon ɗi ɓeyde kañoro. Bungoji goo, ko ya bungo comporte ɗa no Allah tagirma no yara non, ha moƴƴa, aranali, a wawana Allah wa yette baɓɓen quoi, parce que landi yette baɓɓe labaɓɓen ɗuɗa, ko men yette jallo ɓen ɓuri laɓe gol. Ko men yette jallo ɓen ɓuri laɓe gol quoi, a faami ka. Hare min arta ɗon kadi, mananda hoore ma, buy no jooɗi, hino andi. To sa ndaari hannde, neɗɗo ma, te surtout ma no mo bokkuɗa annda hoore ma golle, walla mo annda hoore ma ko onon bokki business, walla annda hoore ma ko onon yaddata. So woni neɗɗo on heɓi ɗum ɗon, ari han hewti ɗo, ɗum ɗon kadi ko fii ko ma wowle, parce que ko ɗum waɗi hannde ko neɗɗo amen, te ko neɗɗo men enen fof. Te hannde, communauté Guinée on alaa mo nana innde makko, yii mo, walla mo yaali mo, nani innde makko, walla mo nana innde makko kadi yii image ji makko ɗin. Haray, ko DJ Diawo, DJ Diawo ɗon anndi o rewi télé Jama TV. Te hannde kadi, te DJ Diawo rewi téléji buy, te hannde mo immini culture Guinée on, te mo immini haa hewti hannde, haray, mo mari ɗum ɗo, comment dirais, no nawnaare, no annda hoore ma vraiment himo tori ballal. So ngiwi ɗon, après mi aray mi arta numéro Magada Pita on, kala waawɗo annda hoore ma waɗde ballal. Wonaa no innugol, ko innugol ko ɗum ɗo. Parce que min aña ko annda hoore ma woni 100 francs, haa 200, haa 300, gooto aña e ɗum ɗon, parce que ko nawnaare ina hay gooto yelantaako kadi. Ɗimmo mum nawnaare, ko mi torto Allah kadi ko yo Allah ndikki mo. Si Allah jaɓi kadi mi arta kadi numéro mi wowla. Kala marɗo feere wallitiiɗo wo haray meɗen tori ballal fii makko. Te ko DJ jo mi manda hoore ma kan kadi o ɓooyi waɗugol e ɗum ɗo, o ɓooyi kadi yanganagol Guinéen ɓen, o ɓooyi kadi immingol culture Guinéen on. Parce que sa ndaari hannde mo kala ko waawɗa wonti, mo kala ko wontirɗa ɗon ko fii ɗum ɗo wowletee. Haray ko DJ Diawo, si Allah jaɓi, haray hiɗen tori ballal enen fof, yo Allah ndikki mo. Torɗen kadi ballal kadi wallindiren, dondiren juuɗe, wallindiren, wallude mo fii kan kadi o iwa ko woni ɗon, parce que hay gooto yiranta ko gooto nawnaare. So en iwi ɗon kadi wona salminen kadi annda hoore ma vraiment wona Sere Madina Wulaali, salminen kadi wona Big Boss, le grand le boss, Thiaroye. Grand a naɓaran Thiaroye, mi annda ɗum kono mi yahay toon si Allah jaɓi. Ay ka, le Big Boss, Thiaroye, haray kan kadi salminen ɗon foto foto wona seeɗa en accala gooto. Salminen ɗon kadi wona Hajja Binta Balde Kolobane, salminen ɗon foto foto wona seeɗa, salminen wona Kaw Bala ɗon. Haa ɗon e Grand Alpha Dugun Tunni, kamɓe kadi salminen foto foto wona seeɗa en accala gooto. Salminen kadi wona ressortissant de Gawal on, ressortissant de Termeso on. Salminen dal en accala gooto wona Lamine Touré, Prési Boy Dunduji, wona Jamboy Fatia, ha, en accala e gooto, wona DJ Adara Junior, en accala e gooto. Min noon hannde hiɗon anndi vraiment, payko en ala, payko kono immi, mais DG, accitana ligne on, ko 78 107 82 38. Oto noddan ko téléphone an, o nodda e men, après ko numéro téléphone on mi waawa ƴettugol ɗon, wowlon ko fallon kon, mi waɗa noon. Yewton ko fallon kon, parce que émission on ko fii men enen fof, woni Guinéenjo, woni Susu, Maninka, Gerse, Toma, ko fii men émission on woni waɗirgol, te Jama TV ko fii men. Wona kadi wonɓe kadi, wonɓe jooɗɓe no suivre men kadi ko YouTube, ɓe ɗon kam kadi salmina men accala e gooto, e wonɓe ndaari ko Facebook, e ko Instagram, ko TikTok, fa fof en accala e gooto. Te wonɓe kadi ndaari ko Play Store kadi ndaara men kadi ko application Jama TV on kadi, menen kadi men salmina ɓe fof men accala e gooto. Haray émission on ko fii men enen fof, haray accitanan ligne on ko 78 116 82 38, waawa men noddugol men en direct. Yewton faandeeji mon ɗi men waɗa noon, yewton kadi piiji ɗi, parce que piiji ɗi ko maa ɗi wowle. Mais noon, Mi data 2 jours ma nana hoore ma vraiment image keso no yalti, image ma hoore ma way payko koye kam kadi. Ko Sénégal ɗo ɓe jooɗi. Ƴettata premier auditeur taw ko ligne. Allo? Allo? Wa allo, no wayi, ça va? Ala to. Jaddu hiɗon e jam? Ala to. Alhamdulillahi. Inna nge toon hiɗo nodda men on to. Allo? Voilà, haray ko noon yarata on ɓuyta télé on, télé on e téléphone no accindiri seeɗa, wawi noddugol men ko 78 107 82 38, 78 107 82 38, nodda men, e nodda men en direct, men ƴetta on. Affaire wona rediffusion wala, walla affaire ko en direct wona, ko ɗum ɗon haray jamon kadi faamu ɗum ɗon. So ngiwi ɗon tan minen kadi wona, mi annda hoore ma wona bébé Amadou tun mi natta dal quoi. Ɓayna e biyan parcelle, kanka kadi en samni ɓe fota fota, wona seeɗa, en accala e goto wonɗo ɗon e parcelle. Te surtout ma noon wona parcelle, gonanite parcelle komi ko parcelle église dali, en accali unité 10, en accali hay goto. E so ngiwi ɗon ka samni kadi wona ɓe Guédiawaye, ha ɓe Kermacara, ha ɓe Malika, en accali hay goto. Haray ɗo gandi kadi, payko ko kamɓe yaltini clip manɗa mo clip keso. Clip on ko dimanche le 26. Clip o yalti. Andi ko 2 jours si heeɓi ka. Ko heeɓi ko lundi, mardi. 2 jours clip manɗa hoore ma vraiment, payko koye no wakkili. E ko Sénégal ɗo ɓe jooɗi, mais vraiment si ɓe wallitama, musique on dogay. Si ɓe wallitama, kettir lagge noon immoto, surtout ma noon Sénégal ɗo. Te tan ndaari on arti ɓe on ɓe jooɗi ɓe lagine. Ko honto ɓe ɓurte suivede tan ndaari ko Sénégal ɓe ɓurte suivede. Na mi woli kadi, kono so ndaari, ko Sénégal ɗo ɓe ɓurte suivede, hay naɗɗa ko ɗoji maɓɓe a ndaare vraiment ko Sénégal ɗo ɓe ɓurte suivede. Mais noon kala ko jooɗoɗa o, gom tun golle ma ɗen. Goma ko watta kon, anda kadi vraiment ɗum ɗo hino hakkille ma. Andi gomugol no e hoore gomugol, ha, hiɗugol kadi no e hoore hiɗugol. Sa ƴetti affaire on a waɗi, a waɗi ko ɓernde ma, a ƴetti affaire on a waɗi golle ma ɗen, vraiment no hasi ko lumboya. Par ce que enen fof ko Allah andi ko moƴƴi, ko Allah andi ko boni, mais an kadi ɓurɗa kadi andugo de, surtout ma noon a waɗo on kadi. Sa yiɗi hunden, wata lanɗo ka, ko ayɓe wolta ngo ɓaawo, selu, accu, ta waɗu. Hara noon si yaha ƴawoyi walla yaha heɓoyi, ko ɓe inanoma selu ɓen, ko ɓe gartini, o ko siɗɗo amin ni. Ha? Ko tampujoɗa fof ɓe aral ɓe walluma, ɓe acca ha ko heɓuɗa ɗon ɓe ara ɓe innama way, ko si neɗɗo amen, ko menen hoddidi, ko menen jeyda, ko neɗɗo yango dal amen, ayi, ko ɗum ɗon. Mais noon, sa heɓi kadi noon kadi, haray kadi ko a yettu Allah moƴƴa moƴƴa wona seeɗa. Haray, si c'est bon, peut-être, may ndaare morceau wannamo kala, wannamo kala arta ko plateau men adde sambe kadi DJ Lamzo. Ɓernde ko a wallintami ɓernde, ndaare image on, vraiment, sa yi image on, ko ɗum waye, Lil Boss, vraiment, affaire ji ɗi labama, labama, payko ko yo wakkilo tun, moƴƴay, hankin e hande na gotum, hankin e hande seedi, hankin e hande fof seedi daali. Ko minata ɓe rek, ɓe ɓaɗo courage o, ɓe wakkilo, ɓe anda vraiment ko ɓe watta kon ɓe gomi. Si ɓe gomi ko ɓe watta kon, Allah wallay. Hande, hande ɓe wawi go ɓe naɓe wona France, walla ɓe wiwa ɓe naɓe wona Lagine, walla ɓe wimo ɓe yaha Bissau, ɓe wimo dal kala ko waɗa jotugol golle ma ɗe gommude, ta gommiɗe Allah wallay ko ɗum ɗon. Haray merci beaucoup, wonamo kala, vraiment c'est extraordinaire, affaire o labama. Te, ten iwi ɗon kadi, ɗon andi vraiment wona ni, artiɓe noon no ɗuuɗi wona Sénégal ɗo. Surtout ma noon wona Sénégal ɗo. Ƴetten kadi goɗɗo go ligne. Wa, allo? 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 Vraiment, ko noon yarata, hiɗa andi piiji ɗi ndaali, no laba, no foti. Surtout ma noon wona artiɓe wonɓe ɗo, ɓen ɓe duwa waltede wona Barada Guy en, wona Diallo MC en, wona M Kila en, wona Junior Bari, Junior Bari, Petit Junior Bari, ɓeɗon fof ɓe duwa waltede vraiment, no payko koye no mari talent, payko koye no mari ɗum ɗo, mais won no woodi ko encouragement on heddi, ananda hoore ma, kamɓe ɓe duwa wona ndaari, wona Bobo Dansal en, ɓen fof no duwa wallitede. Si ɓe wallitama, vraiment, wooday piiji anda hoore ma, kamɓe kadi ɗi ɓe créé, ɗi anda hoore ma, vraiment, ɗi ɗon kadi ɗi addana ɓe, hiɗi arda e sens quoi. Hande noon, lammiroje ɗo, to mi anda sina teli jokki lanko hande. Hande famali. Mi famali ka. Walla ko DG. Non, mi andi ko oɗo, ko jattila matu ko gonɗo waɗi quoi. An problème ko noon yarda. Haray min na merci beaucoup, wona Mama Aïssa Rue 3, kamɓe kadi samedi ɗum photo photo na seeɗa e ngaccale goto. Haray o nodde men ko 78 116 82 38, 78 107 82 38, noddo men en direct. Wowlon ko faalɗon ko men waɗana on, wowlon morceau mo faalɗon men waɗana on. Parce que koko faalɗon ko ɗum men faala. Koko faalɗon ko ɗum men faala de, ko ɗum men watta. Wona ko men faala ko men watta. So woni ko men faala ko men watta, men ndaara tun. Sayfon gooto men tega e Allah na, walla men ndaara Kim Jo gooto men tega e Allah na. Kono wona noon, golle ɗen ko fii enen fof, kono a feƴƴi yarda. Min noon, sen iwi ɗon, no woodi ko yaaten. Ko yaaten noon, ko yaaten noon ko surprise wanda hoore ma vraiment. E Lagine. Kala musique waɗɗa Lagine, sa immike, a anday vraiment musique o no dogude. Lagine, musique men on, Pulaar o no dogude. Hari avant, Conakry, fiya naatu nana musique, Pul Fuuta no tege e boîte Conakry. Ah, ko par rarement, kana de Fulɓe en organisa. Walla ɓe organisa pooɗa. Ɓe andi pooɗa, baylo baya ɗon. Souvent ɓe waɗa ɗon pooɗa. Hannde mercredi ko Karim, jeudi ko Ceerno Mamadou, lundi ko Habibou. Comme ça, non, mais hannde Conakry, sa naati boîte de nuit Conakry, vraiment, musique guinéen, musique Pul Fuuta dogay toon. Haray ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? Wa, no wayi, ça va? Ewa, e jam. Jam tun, no welde? Welde. Alhamdulillah, inen ngetton he, iɗa nodda men on to? No, ɗo mi muññike rek, ko siɗɗo ma. Ah, a muññike innde nden? Eyi. Awa, hiɗa nodda men on to? On tino nodda on, côté ma ɗon kadi woɗɗa ko woni. Wakam ka? Non, non, na Wakam de, côté ma ko wonɗa ɗon, ko télé ɗen woni ɗon. Ah, Colobane ka? Yeah. Wa, ok, min accitama a wola, kono ngono yiɗa ɗon émission on. No, weltanogol ma rek, weltano auditeur ɓe, ɓe naatuɓe, ɓe naataali fof kadi, ayi. Aha. Lanndo ma diwo wowɗarde ɗon on, korna o nawno, o araali hannde. Hombo e mum? Walla ɓeyngu ma jatta ɗon, walla ko honɗum ma? Ah, ɓeyngu an, accu wertugol lan ka ko tele ɗo mi woni. Accu ɗum. Yo ne, nokkam verwa, yo nokkam verwa ma ngal. E mi hokka ma hombo? Ko maɓɓe mo gadama? Jaafo an ngal kay mi sogoli. Nanal moƴƴa toon, si ko hectare waɗa, ittu hectare ji ma ɗi mi nanama. Ko gaafowal ma ngal, gaafowal ngal. Ah, gaafowal ngal. E coiffure wal ngal, ko machine BK ka? Yeah. Ok, ala benn problème, ok, te machine BK. Mais avant machine BK no woodi clip jogo, no, no. Après aɗa nanga machine BK on, si Allah jaɓi. No ɗo ara min. Ah? Autorité on, autorité on ɗo, autorité men on mi woni hiwragol, mi weltano on, ko weltanoɓe kamɓe kadi waɗa ɓe big up, yaɓe courage, ayi ka. Ah, aha. Yamaɗa on, ya hokkan ɗon tawi ko mi one time. Aha. Yeah, aɗa nde wuro ɗon mo général corps des armées Mamadou Doumbouya, le côté spécial. Aha. Tawi ko makko. Tawi kanko mi hokki on dédicace ɗon, ayi. Ok, aha. Ok, ko gootum. Merci beaucoup, frère. Ko gootum. Si Allah jaɓi, mi hokkete machine BK on, si Allah jaɓi, coiffure wal ngal. Ok, merci beaucoup. Mi hokkete machine BK, si Allah jaɓi. Ko machine ji ɗi, mi annda ko machine. Kono noon mi annda ko machine jelo moƴƴini. Kono noon si Allah jaɓi, mi hokkete coiffure wal ngal, mi annda ko honɗum wal ngal. Mais noon avant ɗum taw no woodi après, jo gooto, mi annda, ko honno, Kinif Boy, DG. Ka woni ko technique de, ko honno de? Ay, ko ɓaami yettaade. No woodi clip gooto, no woodi no morceau gooto mo annda hoore ma ko Kinef, kan kadi mo waɗde Guinée, annda hoore ma Lagine, vraiment, vraiment, ni mo suivre, surtout ma noon hay min hay milan suivre mo, lan anndi fii ɗum ɗon. Mais noon en ndaara kadi clip makko on Kinef, arten ko plateau men Adde 124, mais noon si inchallah woode projet ɗi annda hoore ma ɗi yewtete fii makko, parce que kan kadi mo doit argo Sénégal ɗo, o futa Sénégal ɗo. Ko ari ko Sénégal ɗuuɗi, mais kan kadi no woodi piiji annda hoore ma ɗi doit waɗ ɗiɗon kanji kadi ko surprise wonta ka PUBG. Accudata goɗɗo ko ligne bala laare makko. Allo? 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 Waaw, no wayi, ça va? Ça va, Lama? Waaw. Na Lama? Jam tun, no welde? Way no kiiki ɗo. Alhamdulillah, ko hombo ɗe nodda men on to? Ah, ko min Jaaji ma Marama. Jaaji Marama. Oya ñalawma. No wayi ko Lama, ɗi lange jam, no welde? Eyyo. Awa, awa kadi hombo, hombo, Lama nana hombo, hombo, hombo kanda. Allo? Voilà, haray Mariama, an kadi merci beaucoup. Men wana tokkoran ɗon, tokkoran ɗon, mi salmina ɓe ɗon. Ha e a ɗon e Lama, e ɓen kadi salminami ɗon, en accali dal goto kala woɗɗo e Risis ɗo, en accali e goto. Surtout ma noon wona komi jeeya ɗon, wona Daali, wona Amadou Kosi en, wona Ceerno en, wona Ceerno Moussa en, accali e goto, wona Nenan, surtout ma noon Nenan min Ray, Nenan Ray, Nenan jiɓiɓe lamɓe, en accali wona baabi ngan en ɗon, en accali e goto Daali. Kala nde hoore ma no jooɗi noon darde Jama TV, surtout ma noon kadi ɓe Kundara ɓen Termese, ha Saare Boyɗo, ha Yukunku, ha Gingan. Ɓe fof en accali e goto. Kala manda hoore ma no jooɗi noon darde, surtout ma noon bitikaji ɗin kadi, en accali e taximan ɗi ɓen kadi, en accali e goto. Haray nodde men ko 78 116 82 38. So en iwi ɗon, ma en daren Kinif, manda hoore ma, kanko kadi ko jooma junngo nder ma no wakkili ko watta kon. Inde mo tun décourage, décourage, haray DG, ma en daren clip makko, arten ka plateau men adde 124 DJ Lamzo. Ko conseil manda hoore ma vraiment, ɗum ala indugol ko batterie walla ko piano, gurdu gurdu, ko doy affaire on, te sa ndaari, musique, ko ɗum ɗo woni musique. Musique ko ya heɗito ɓeydoɗa, mais na ya heɗito ɓuytoɗa, haray ko noon. Mais noon, inchallahu, eɗen anndi fii makko. Si Allah jaɓi, moƴƴay, kono moƴƴiro welirta ƴette goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? A, ƴetta, aray ko noon affaire ɗi yahata, vraiment, o yii no affaire ji, musique o no joue ɗi musique on. A cappella, doy, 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 mi yaha ko ma yiiden, mi yaha ko ma yiiden. Jooni noon lam faala auditeur ɓe ɗiɗo. Ha? O ɗo, Sénégal ɗo, ko hombo faala yo ar Sénégal ɗo. Haray minen nodde on, ki haray ɗo wawi noddugo men ko 78 107 82 38. Wowlo, si woni ha vraiment min addu mo. Ha, min adda mo. Si woni ha min addu mo kadi fof wowlo, mi anda kam mo andi mo fii makko quoi. Ƴette goɗɗo ko ligne. Allo? Ka télé wonmi? Ay, ko télé won ɗon, en direct. Hein? Ko télé won ɗon, ko télé won ɗon. Ka télé, ha? Ah, ay, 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 no wayi hiɗa jam? Allo? Koko télé won ɗon, en direct, o wawi noddugo men ko 78 107 82 38. Mais noon so noddi, so soni tun, on ɓuyte télé on, télé mon on e téléphone on no accindiri. Télé mon on e téléphone on no accindiri, on ɓuyte télé mon on, wawa men nannugol men ko téléphone. On faami? Haray ko en direct wona, nodde ko 78 107 82 38. Wowlen feeji on kun ɗo. Feeji on kay, ba kena jungo, jungo kay, nete kay ka. Accuɗa Pape Dji Pian. Feeji on, a ndaaren vraiment, ko honno yiɗon. Peut-être que no woodi annda hoore ma. So woni, ko hombo mo anndi mo, walla ko hombo mo yiɗi mo fof en annday, fansi makko so woni no ɗo en annday, a baraɗe ngarde e machine be kawon. Ko noon yahata, haray merci beaucoup, Grand Alpha. Grand Alpha, hiɗa anndi, fii ma fanda, fii ma ko dow. Grand Alpha Colobane, kanka salmine mo ɗon, foto wona seeɗa en accare goto. Salmine wona Baben Kouyaté, Ba Fodé. Salmine ɗo wona Prési Souleymana, Prési Soul. En accala e goto, salmine dal wona kala da warma hen no jooɗi no darde Jama TV. Surtout man noon ko men hoƴi ɗo wona Colobane ha Terme son dal fof en accala e goto. Ko noon piiji ɗi yarata. Hande noon min noon, ha? Desi, ɗen hokkano machine be ka ga. Hikka hiɗen torono machine be ka ga. Haray, si c'est bon, may ndaare mo atten ko plateau men adde 124, DJ Lamzo, te ɗa anndi coiffure wal ngal, e ñaariwal wal ngal, e bindere wal ngal. Regarde, mec. Wow, shit. Woko fiima debbo no miila ko dow, mais noon kama miile, parce que kamɓe woni nene men, ko kamɓe woni daali ɗi fof daali men. Parce que kono waɗi, hannde, goɗɗo alaa wa nene mum jaara, goɗɗo alaa waɗo yoɓugol nene mum, min mi yaalon taw, yoɓo nene mum. Alaa. Hannde a ndaari ko waɗuɗa paakun, hiɗa anndi ko hono waɗuɗa, hiɗa anndi ko hono waɗɗa nene ma, walla hiɗa anndi ko hono waɗɗa haa hewtuɗa ɗon, hiɗa anndi ko laabi jelu tutuɗa hoore maɓɓe, hiɗa anndi ko laabi jelu soɓuɗa hoore maɓɓe, hiɗa anndi ko laabi jelu wullinɗa ɓe, ha? Hara ƴetta goɗɗo ko ligne. Allo? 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 Waaw, no wayi, ça va? Ça va bien. Hiɗa e jam? Jam tun. Ina nange toon, hiɗa nodda men on to? Face de l'homme. Face de l'homme ko hombo? Ma Camara. Ma? Ma Camara. Ma Camara? Eh. Waaw, ok, ko honno fañoɗa ɗon? Ko kiki ɗum ɗo? Musique. Musique on ɗo hombo? Musique. Hombo, hombo, hombo? Yama Seka. Yama? Seka. Yama Seka. Awa, nani? Yama Seka. Yama Seka, a okkani mo hombo, hombo? Allo? Eyi, allo. A okkani mo hombo, hombo? Ok, haray ko noon, si Allah jaɓi, Yama Camara, mais ok de, mais ok de morceau, si Allah jaɓi, haray salmindal wonɓe ɓe Fass ɓen fof, en accare gooto wona Bagada Parcelle, salminen ɗon foto foto wona seeɗa, salminen daali wona, comment dirais, wona DJ Kumbalum, kankadi salminen ɗon foto foto wona seeɗa, en accare gooto, ƴetten goɗɗo goo ligne. Allo? Allo? Allo, no wayi, ça va? Ça va, no martude? Jam tun, hiɗa e jam? Jam tun no ɓutti. Alhamdulillah, ina nan yettoore nden? Ah, ça va, tranquille, et toi? Ina nan yettoore nden? A ɓoɗe télé ma on seeɗa, a ɓoɗe télé ma on, télé ma on. Allo? A ɓuytay télé ma on, a ɓuytay télé ma on seeɗa, si wawi en famude ko so noddi men ko 78 107 82 38. Haray mi arta ɗon kadi, comme nane no wonno yewtirgol noon, parce que sa ndaari, enen fof ko hunde wotere nden woniɗen, surtout ma woni DJ jon, woni ustaasi jon, woni fof dal en accali, enen fof ko hunde wotere nden woni, parce que en fof ko en doomu adama, en fof kadi ko en ɓiɓɓe Guinée en, walla en fof daali ko ƴiƴam gotal nden marɗen. Haray min noon e DJ Diawo, e haray hiɗon anndi kan kadi ko ɗo o rewi e télé Jama TV. O waɗi ɗo émission ji buy buy haa hannde Allah hewti o heɓi nawnaare danda hoore ma. Vraiment imo tori ballal. Parce que hannde hannde alaa ko marata haaro ngal lannugol. Wooday ko marɗa hannde hannde so ya hewti, hewti seeɗa a hewtiri ni, haray ko ineten ko yettugol Allah. Mais noon himo tori ballal fii yo walto mo kala marɗo feere, joti numéro makko ɗa, mo non noddugol mo ko numéro makko, si naari noddan ko numéro Bagada Pita, mais wawa waɗugol ɗum ber ko Allah arti ko ma o, fii yo wallito mo, fii no wawa ñawdirgol ƴette noddugol ligne. Waaw. Allo? Allo? Allo, Dige. Waaw. Ɗon e jam? Jam tun. Kiiki ɗon? Alhamdulillahi. E, ko musique o men fala watta men noon. Musique o mbo? Tati tati. Tati tati. Eyi. Waaw, hiɗa nodda men on to? Na? Hiɗa nodda men on to? Nanaali. Min hiɗa nodda men on to? Voilà, hiɗa nodda men on to, min dowa anndugo ɗum ɗo, mais alaa problème, ko gooto men okkere musique tati tati. Haray ko noon DJ Diawo, e meɗen tori ballal fii makko, manda hoore ma. Kala noon yawnaaki, kala ko neɗɗo mari o no waawi waɗugol ɗum noon, parce que affaire on ko fii wallindiral e inna, ko fii wallitogol mo mum on inna, woni min, woni goɗɗo goo, wona goɗɗo goo. Haray ko ɗum ɗon men woni yewtugol fii mum. Te so ndaari ko réseaux sociaux ji o naati o yiyay, te so ndaari hari mo hôpital Dalal Jammu to e Guédiawaye, mais o iwi ni ni, imo ko suudu makko. Sa noddi mo numéro makko téléphone on feƴƴay, si ko woni ko magana nodduɗa affaire on feƴƴay. Ƴetta goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? Waaw, no wayi? Oui. Ça va, hiɗa jam? Ah, si, ça va. Eyi, ɓu télé ma on, ɓu télé ma on. Ah, fala ya wannan ɗon. Hombo? Ok. Ok, alaa problème, haray nande en dorono morceau, après si c'est bon, sa yi affaire on, waɗen musique on, sina ɗum, ndaaren tati tati on kadi, arten ko plateau men adde 150 DJ Lamdo te noon neɓata, mais wayen to, hatta onon noddo men ko 78 107 82 38, jiɗa men o, men waɗante, parce que ko fii mon men woniri ɗo, te ko fii mon kadi men ɓooyata kadi wonirgol ɗo. Hannde, hannde, sinano onon men jotta kono ɗo, haray wa Fass fof en okkiɓe Yama Seka, en accala e gooto. Ɓe joddiɗa ɓen fof, men okkiɓe fof, a nani, haray ko noon yarata. Haray min noon, merci beaucoup, hiɗon anndi vraiment piiji ɗin ko noon yarata. Ko hannde wela janngo metta, hannde wela janngo metta, ko noon piiji ɗin. Haray sin iwi ɗon, wona salmindaali, wona DJ Boss, DJ Yaya, DJ Adra, en accala e gooto dal, tous les DJ ɓen fof, en accala e gooto. Haray ƴettano goɗɗo ko ligne. Allo? Allo, ouais, bonsoir. Waaw, bonsoir, no wayi? Ouais, ça va, frère, tu vas bien? Alhamdulillah, no welde? Ouais, alhamdulillah. Non, je t'appelle depuis Medina, c'est Bob le Swagger. Aha, merci beaucoup. Ko hombo? Ok. Ah, sinon, quoi neuf? Alhamdulillah, ɓeydu augmente volume on seeɗa. Ah, sigoy, moy jam? Ah, himo e jam, himo e jam. Ok, kono woni welde? Jam ɗum, hiɗa nodda men on to? Wala nodda ma depuis Médina, rue 6, rue 19, angle 6. Médina, rue 19, angle 6. Waaw. Waaw, ok, meɗen hettima ko no yiɗa émission o. Mawɗo lan faala waɗanan ɗon son walla ngal quoi, oɗo, o, Lollipop ko fima an tun on quoi. Lollipop? Lollipop, waaw, fima an tun on. Ok, ala benn problème, mi hokkete Lollipop, nani? Ok, bonne soirée à vous, man. Peace up, man. Ah, ok, merci beaucoup, jarama. Ok, ko gotum. Voilà, haray ko non yarata, haray minna. Merci beaucoup. Tijje Kumbalum, anniversaire makko on ko voyageur watta le 15 juin. Iɗon andi mo mari kadi marembe, marejo surprise na ñanden, inchallah. DJ Kumbalum enama big up, inchallah, na ñande haray meɗen ton e voyageur le 15. Haray ko gotum. Haray sen iwi ɗon, wona sa min daali, kala ndawar ma vraiment hino jooɗi, hino ndaarde. Oɗon ko DJ jo comme ça, min ko ɗo wasi mi woli. Haray ƴetten goɗɗo ko ligne. Allo? Allo? A ɓoɗi a télé ma on seeɗa si nodda men, si men jokkoto aussi, télé on e téléphone on no accindiri. Télé on e téléphone on no accindiri. Haray ɗen torono kadi, comme ko inuma kon, Lollipop. Seeɗa andi nini peɗin kon no kartunude, so yi clip mo yalti ɗon Europe. Vraiment, clip on, c'est extraordinaire, clip on labama. Ko ɗum artiste ko ma yaha yalta, holliroya toon, arta ka hollira Fuuta ko ma, parce que Fuuta ko ma noon ko ɗo iwɗa, ɓooye ma joni kadi ko ɗon artata, haray o yi piiji ɗi no yaade, haray si c'est bon, may ndaare Lollipop arte ko plateau ɓe 250, wawen noon, o waytagol de tan andi piiji ɗin ko piiji ka, si c'est bon, may. Mamu men fijay no fof ko labe mamu, haray noon teddati, wakkilo jotoɗa ɓeygu ma nani. Parce que labe mamu, ko madame on tawati taw. Parce que madame ko ɗo jotoɗa men anda jiɗa andi goɗɗum walla jiɗa wawi goɗɗum. Parce que ɓooyi waɗaade, jeeya waɗi noon ko ya respecte quoi, a faami ka. Haray ko noon, haray min noon, Lollipop et tout, kamɓe kadi, ɓe mari concert le 29 juin, hein, toon watta, Douta Seck watta, en fait, made Tillel, enen, compagnie Rhythm, nana ko compagnie honno Rhythm, ko kamɓe mari concert on, haray ƴette goɗɗo ko ligne. Allo? Allo, no wayi, ça va? Ça va, ɓe. Hiɗa e jam? Jam tun no welde. Alhamdulillah, inna hettore, hiɗa nodda men on to? Nala e jam. Inna nden? Ko Adama Hawa. Adama Hawa depuis? Grand Yoff. Depuis Grand Yoff. Lamzo bu ma dof loo, man la Adama. Ah, yow la Adama Hawa Grand Yoff? Waaw. Ah, ok, kono yiɗa e émission o? Neex na, bëri na. Ah, ok, merci beaucoup. Ok, aw kadi no hombo hombo? Honde? Aw kadi hombo hombo? Okkan son say fon. So émission ma o weli moƴƴa noon. Ok, merci beaucoup, Adama. Sa grand boubou dama ko may. Ah? Sa grand boubou dama ko may. Non, est-ce que bi rafet na? Ɗo ko goɗɗo ɗo watno waɗa ko anniversaire am passé. Waaw, amul problème. May son say fon bi. Am problème. Am problème, Adama, wa naa la ko may, dégg nga? Waaw, amul problème. Voilà, ko noon yaade. Parce que tout dara. Ah. Merci beaucoup. Merci beaucoup, Adama Wa. Samne kadi ɓe Grand Yoff ɓen fof ɓe ngaccare gooto. Wona Aïssa Grand Yoff, e Zal Grand Yoff, e Tima Grand Yoff, ah, e Nenne Grand Yoff. Dale ngaccare gooto kala nda warma no jooɗi no ndaarde. DJ Lamzo à 224, haray fof ko gootum. Haray min non, ko noon piiji ɗi yarta. Après, iɗon anndi, heure on nodda yona, haray ƴetten dernier auditeur ko ligne. Allo? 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 Voilà, haray ko noon yarata, ɗa hetto men ko télé, télé on e téléphone on no accindiri. On nodde men, ɓuyton télé on, wawa men noon, men wawa yeddugol e mon en direct ko télé Jama TV. Haray ko noon yarata, haray minna, kala mo annda hoore ma vraiment hino jooɗi no ndaarde émission on, so ɓe yii ga ko welali ɓe, haray meɗen tori ɓe yaafuye, parce que neɗɗo ko hakkunde to wata woni. So ɓe yii kadi ga, ko welata ɓe, haray ko noon men faalira, parce que émission on ko fii men enen fof, haray min noon kadi, men accida on e say fof, mais noon en kadi en e mardi aro e invité ɓe goo, inchallah, e surprise goo. Haray noon wakkilo ɗe nani, yo yette maɓɓe wakkilo fii juldeere nden, parce que juldeere nden ɓattike. Juldeere nden ɓattike, haray yo yette maɓɓe wakkilo dira ɓe ɗaɓɓa baali ɗi ɓe préparo. Faami ka, hara na ko yette maajo yawno wujji yette jallojo ko baalingi. On faami ka? Haray, merci beaucoup. Haray, mi weltike. Haray, si c'est bon, mi ngacci donc e son Sayfo ngon. Haray, en e mardi prochain. On jaaraama. One love.